Jamira man bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko jamma alhamis nogas ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar titre uji men ɓurɗo mawnirde ko toon to Washington guiɗorɗen tumnade kadi ko yalti ñalawma he hono kanko administration makko kanko Donald Trump ene wayno waɗini peeje fof pour hadde Jack Smith yaade toon to congrès settade Jack Smith noon ene wayno ko toon ñalli hande haltude gueɗe enquête aji ɗi enquêtanno kanko Donald Trump e ɗum noon coggi tan hitande ujunnaji ɗi nogas woteji banno toon e ha gueɗe ɗe ganduɗa kanko hoore makko omo takka pour kayitaji nawno toon to Morlago toon to Chicago ene wayno suka takkanoɗo winde wonde kañum hoore mum ɗaɓɓi wonde hono biyeteɗo bovino kala barɗo ɗum ene yoɓa ɗum ujunnaji sappo ene wayno kamɓe tribunal ɓe tawi mbi wona kanko toon habaruji men international ma no en toon to Maroc kanko roi Mohammed VI o waɗi ɓataki ɗum noon ko hollude d' abord sunare makko sababun caɗele baɗɗe pottital kamɓe Maroc e Sénégal kono o siftini o wonde ko Maroc e Sénégal e leyɗele Afrique fof kamɓe fof ko ɓe neɗɗo goto kadi so fitinaji ɗima ɓen ɗum ɗo fof ma yejjiti habaruji men cakkitortoɗen ko toon to Guinée Conakry en wayno kamɓe goomu toppitiɗo ko fate jaam e kisal mo oya ɓe mbawi wiide hande wonde ko sanction ngaji pawnoɗe e Guinée tugui hitande ujunnaji ɗi nogas go en wayno ɓe jamiri ɗiɗon sanction ngaji hankkadi yo guitti caggal nde kamɓe Guinée ɓe mbaɗi woteji Mamadou Doumbia artira e laamu ɗum woni titre jon ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni jañoɗen hen. أعزائنا المستمعين إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البولاريين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس والتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم. سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio Jowol Sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio Jowol Sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggondirde mon ɗum noon bisimilla mon. radio Jowol Sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati radio Jowol Sare a wiki temberini kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru mbangande akitte mberin tenga katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani ka bismillah. radio Jowol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninké bi olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jowol Sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jowol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. Sare hade men fuɗɗade habaruji d' abord koko fate ko yalti toon service météo ɓe mbi wonde ko ƴiwonde mawde ma ar taw ƴiwonde kadi ko neige addata e ɗum noon tugnaɗo ɓe mbi ñande samedi jamma walla samedi kikiɗe ene ɗamina wonde ko diwanuji gonɗi toon to Cincinnati walla diwanuji taari ɗum noon kantigi ha Indiana ha e ko woni hakkude États-Unis hawnaki ma heɓa neige ha no fewi neige o ma yakene wona tuggi tan 15 centimétre ha e tan ma 25 centimétre ɗum noon taw ko neige ɗum noon kadi artata koye jangol mongol oɗo saha joni toon to Mason gonɗen ko moyen 3 degré ɗum noon ɗo e 11h jamma jangol ngol kadi ma ɓeydu tellade wona moyen 4 degré ma continue wonir noon ha e tan ma hedde 2h du matin ma ɓeydu kadi tellade wona moyen 5 ɗum noon kene continue ɓeyda tellade tan subaka janggo 7h nde yimɓe salata jultede ene wayno jangol ma yetto moyen 8 degré Celsius e jangol kadi ma continue wona moyen 9 degré de 8h kadi fuɗɗo montude e wadde nguleyki seeɗa donc moyen 8 hedde 10h subaka ɗum noon wontoya hedde moyen 7 hedde midi kikiɗi kadi ene wayno jangol ngol kadi température kadi ma ɓe tellade ɗon ha hedde 9h jamma ñande aljuma nde jangol ma woni hedde moyen 13 degré ɗum bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon mbiɗen gardidi min habaruji men États-Unis puɗɗorɗen ko toon to Washington ko ñalli toon hande toon to congrès hono kanko Jack Smith nan ko
procureur spécial jeftunoɗo yankide kanko Donald Trump ɗum noon ko gueɗe kewɗe gueɗe hen gueɗe ko gueɗe kayitaji tawnode e makko toon to Mar-a-Lago kanko Donald Trump kayitaji dossier ji ɗi o itti e laamu makko ɗum noon o moftoyi o nawi ɗum to Mar-a-Lago taw fonno nawede ko toon to archive ene jeeya en kadi enquête aji ko fate woteji hitan ujunnaji ɗi nogas kanko Donald Trump continue andi wiide ko kanko gañino e kadi peeje ɗe wonno pour woteji surtout toon to Georgia hadde résultat ji gonɗo toon ɗi beele kanko wiye ko kanko gañi ene jeeya en kadi ko kanko Donald Trump gueɗe kadi parɗo en supporteur uji makko yannoɓe toon to congrès ɗum noon ko kanko Jack Smith kanko halfinano oɗon dossier no wayno ko hande o ari toon no woni lawol makko gaddunoɗo nder ko nde yettinde noon o wi omo yiiɗi siftinde yimɓe américain ji omo yiiɗi kadi rentintude men Amérique ko leydi gandirande ko leydi lawol e wiide makko kadi yimɓe ne mbawi sabu duuɓi wonde ken en leydi Amérique ne anda ko leydi loi ko leydi kuule donc yimɓe cikka wonde ha belsindo ɗumen kono o wi wonde konne kanko Jack Smith hay goto wawa hulɓindemo hay goto kadi wawa funtudemo ha o woppa lawol ngol rewgol ɗum ɗon tuma wonde wala dande o haalata ko administration Trump ko wawi wonde fof ko yalti hande hono kanko Donald Trump hadde Jack Smith arde toon to congrès ene wayno oɗo dumon fof wino ko kanko pambandi yoɓe enquête hono Jack Smith ɗum noon yoɓe mbad menace pour beele ne wasa arde toon to congrès siftini noon tan gargol makko toon to congrès ko républicain ji d' abord guiɗi namdade mbi wonde ko kanko Jack Smith enquête mo waɗanno en o dumon ɓen ɗo fof ko fati Donald Trump ko bonnande kalis e ganda kadi holko woni sababu muɗum ɗum ɗo fof par ce que no Donald Trump yiɗira wonde o kanko hoore makko warata ni woni républicain ji kañum koye min supporteur Donald Trump taw ko saɗiyankoɓe kañumen koye min jiiɗa wonde ko Jack Smith warata ko wawi wonde fof hande woni ñalla makko gadon toon to congrès kadi huccidde yimɓe saɗiyankoɓe taw ko démocrate e républicain ji e kadi haalde gueɗe kewɗe enquête makko mo ɓennuɗo ko yilotono hen ɗum ɗo fof e wonde ko pour kanko hoore makko gonɗinde wonde non seulement wonde ko no ƴeftira ni pour procureur spécial ko hunde ɗoftinde lawol kadi kala gueɗe ɗe ganduɗa kanko hoore makko mo loskanno hen ko gueɗe ɗe ganduɗa hen lawol kadi ko ɗum yamiri ɗum ɗo fof kadi ko semtinde walla riwtide hono kamɓe administration Donald Trump ko kalata wonde ko kanko Jack Smith ko wonno ɗon ko démocrate en mbaɗimo ɗon pour bonnude kalis kono e wayno ala fof gueɗe ɗe ganduɗa hen gonɗe makko kanko Donald Trump de Jack Smith fonno hanki toon to Minneapolis hande woni ko fitinaji hande goni toon ɗum noon ko tension ngaji muɗum goni toon kono noon yiyama ñallami hono juge goto fédéral kañum hoore mum salima on gueɗe ɗiɗi gueɗel gaddanel ngel ko wonde ko kanko John Lemon ɗum noon ko journaliste CNN wonno kañum hoore mum jeeno toon ñande seppoji bonnoɗi toon surtout toon to wuuro wiyetego St Paul taw kamɓe sepannoɓe annimaɓe wonno ko nadde toon to église gonɗo toon oɗon église sipa kanko gardiɗo oɗon église walla kanko garnoɗon waaji oɗon église tawama nde ko jeeya ko yimɓe ardiɓe immigration tampinɓe oɗo saha toon to St Paul e Minneapolis kamɓe sepannoɓe kamɓe mbi wonde ko ñalawma o ñalata ko maskude hoore makko mo yaha emo nangga immigré ji jamma so ari walla kiiɗaji so ngari o waɗa veste makko mo waajo yimɓe omo wiye yimɓeɓe yo jurmo miskineɓe yo jurmo étranger e gueɗe ban noon kamɓe sepannoɓe ɓe jiɗi nadde toon to oɗon église pour kanko hoore makko yaltindemo oɗon église ko wawi wonde hon John Lemon kañum hoore ɗum ko journaliste ne wonduno e mabɓe kono e wonde département justice wino wonde ko alay saago ko kanko John Lemon o fawe toñangue sibabude kanko hoore makko ala droit wonde ɗon kono e wonde kanko John Lemon tunnade avocat makko waali ko journaliste ligguey makko mo journaliste ɗum tan waɗata ha hande hay sinde oɗo sa joni ligganto ko hoore makko ko wawi wonde fof nden juge horeji kono noon tun nata hande article mo ganduɗa kamɓe agence presse maɓe kaali mbi wonde ko en wayni ko toon kadi to seppannoɓe toon to oɗon église gonɗo toon to St Paul en wayni ko kamɓe immigration ɓe nayi donc en wayni ko haysinde ko kanko John Lemon en wayni ko juge accirimo oɗo sa joni en wayni ko laamu ngu nena continue fawde toñangueji ɓeɗo nanggaɓe toon ɗiɗo seppoji toon to St Paul
Habruji men États-Unis puɗɗo habruji men États-Unis hande toon to Chicago e tumnade kadi ko yalti ene wayno ko suku goto takkunoɗo kañum woru mum ene waɗi ɗaɓɓade e nder internet pour wiide ko kala barɗo kono kanko gardiɗo ɓeɗo militaire uji ittaɓe toon to frontiére uji toon to Texas addaɓe toon to Chicago e toon to Minnesota hono kanko biyeteɗo bowino kala barɗo ene rokke ujunnaji sappo tribunal toon to Chicago ɓe mbi wonde ko oɗo suku nangaɗo kañum worum jaarowo 37 tan biyeteɗo Juan Espinosa Martinez toñani ɗum noon tugnade hande avocat ji makko kaali mbi wonde ko kanko takkuno wonde ko o wiyomo rokka ujunnaji sappo kala neɗɗo bawɗo addude kanko bovino wonde o maayi e kadi foto ɗum ɗon ɗum ɗon no marokko ujunnaji sappo kono caggal nde kamɓe jury ɓe dentiken wona originaire ɓe tawi wonde ko takka ko ɗum o toñani hande toon to Washington e tugnade kadi ko yalti journal biyeteɗo CBS News hono kamɓe tribunal goto taw ardimo ko kanko biyeteɗo Richard Leon ene wayno ɓe keɗimo avocat ji hono kanko Donald Trump e avocat ji kadi fedde toppitiɗo ko fati en gueɗe mofteteɗe ɗum noon gueɗe historique gueɗe archive les États-Unis portno plante Donald Trump wonde ko projet mo jogui ɗiɗo lebbi foof helde banggue toon de Maison Blanche watta nokku goɗɗo mo ganduɗa jeeɓeteɗo e wayno kanko juge caggal nde heeɗi ɗiɗo avocat ji ene wayno kadi ɗiɗo avocat ji gonno ko jabade namde ɗiɗo namdal gadal ngal wonno ko est ce que kanko Donald Trump on wawi hesɗitinde Maison Blanche somo hesɗitinde Maison Blanche kala maçon mo ƴefti kalis mo ganduɗa mo hutorto ko kalis privé e taw kadi waɗata koye compte kadi koye jimani makko walla est ce que kanko hoore makko foti ko fadde ha yamiro ɗum mo toon to congrès taw ko ɓeɗon jamirta kalis baɗɗete ɗon kala galle nokku lamorɗo toon to Washington no fewntirte ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni hono kanko juge e tugnade kadi caggal nde heeɗi ɗiɗo avocat ji oɗo saha joni mo jogui sikkitare wonde ko Donald Trump ala nguɗon laamu ala ɗeɗon doole pour kañum hoɗum tan arde wiye no fewni so Maison Blanche ene mata ɗum yiɗiri taw kadi wona yamirore ummin toon habruji men international guiɗoɗen ko relation ngaji hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe organisation ngaji mondial ɗum noon e ko yalti ñalawma hono kamɓe États-Unis ko oɗo ñalawma hande woni won hankkadi kala ko woni organisation mondial de la santé kamɓe États-Unis ɓe jaltini hen doole mabɓe ɓe jaltini tawede hen ɗiɗon organisation ngaji ko article o kadi kanko Donald Trump e ministre makko défense ɓe mbawi haldude yimɓe jeeɓe autant wonde ko ene wayno ko ɗo libbi garoji hawnaki maɓe guittu kene wona temedde neɗɗo taw ko yimɓe officier ji supérieur uji liggotonoɓe toon oɗo biyeteɗo autant ɗum ɗo fof noon hawnaki kadi ko sibabude kanko Donald Trump o weltaki oɗo saji noon kamɓe leyɗel Europe noɓe jabori walla holla réaction ɓe mbaɗi caggal nde kanko hoore makko wiyomo alay saago heeɓa Greenland ko wawi wonde foof ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde jeyande e plan mawɗo wonde ganduɗa kanko Donald Trump laamu makko ko ari ko hen pour yaltinde États-Unis kala ko woni pelle walla ko wiyete dente ɗi taw ko dente ɗe ko adduña hen koje taw e kamɓe États-Unis ɓe ngala hen intérêt e no wirini wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde ɗaminonode gila mandat makko no fuɗɗo gila mandat makko fuɗɗaki wonde ko kanko jaltuno États-Unis kala ko woni organisation ngaji ɗi ganduɗa hen taw ko balluji ko fati démocratie ko balluji fati potal tugnade hande epi news ko haali donc hande ko ɓeydata en tugnade hande news ko haalata kanko Donald Trump ɗiɗo haalluji walla ɗeɗo gueɗe nde gouvernement makko waɗata walla nde kamɓe États-Unis ɓe mbaɗata surtout yaltinde États-Unis e ko fati autant ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Vladimir Putin o welti hen no fewi o surtout hen to tawde haare nden woodi oɗo saha joni hakkude kamɓe Greenland walla kamɓe autant e kamɓe États-Unis ɗum ɗon kadi ne wayno ma ustu wonde kamɓe haqqillaji mabɓe kamɓe jeeyaɓe autant toon to haare wonde toon to Ukraine nde siftinde on tan ko kanko Vladimir Putin omon wullito oɗo dumu no fof wi wonde ko kaɓirɗe kewɗe ɗe ganduɗa kamɓe Ukraine naɓe kutoro ɗum pour werlade bombuji to woɗɗi e nder Russie ɗum ɗe ko kaɓirɗe soit ko américain soit ko kaɓirɗe kadi gommiɗe toon to leyɗele jeeyade autant ko wawi wonde fof ene wayno ko yalti hande kadi kanko Donald Trump woni yaltina États-Unis e kala ko wiyete no juɓɓudi jeeyande autant ha hande kadi ko fate toon to Palestine kanko Donald Trump mo continue oɗo saha joni rendinde yimɓe hohoɓe mawɓe pour wadde ko wiyete wiyata disnodirtoɓe ko fate en jamno dañira to Gaza yimɓe wonɓe hen ɓe kala mo suuɓi hen jomum
walla ndiɗon leydi ne fosi yobde ken wona $1 million ɗum noon e wayno kadi wi ko kala neɗɗo mo suuɓi so tawi jaɓani walla so tawi leydi mum jaɓani kanko hoore makko mo waɗi muɗum sanction ngaji ko fati tarif donc ɗum ɗo fof firti wonde ko ɓeɗo jeeɓe ndeɗo fedde nde o crèche de jamno haaldira jamno fewjira toon to Gaza ene wayno ko wona yimɓe ɓe ganduɗa en jogiiɓe hattan koye men pour nannuɓe en koye men ko kanko suuɓi ɗumen siftindon tan ko kanko Benjamin Netanyahu o salinoma won yimɓe won jeeya e nder en nguɗon goomu haysino ɓeɗon yimɓe taw kañumen koye men ha hande ɗo jarten ɗo ene jeeya en hono kanko gardiɗo leydi Turki hono Erdogan ene jeeya hen kadi oɗo saha joni hono kanko gardiɗo leydi Canada hono kanko biyeteɗo Mark ko neɗɗo critique ɗo oɗo saha joni Donald Trump surtout ko fate Greenland ɗum noon e wayno ko wawi wonde fof e wayno ko kanko Donald Trump o wi walla seko Mark kanko Donald Trump kadi o suuɓi Maroc kañum worumi yo jeeye o suuɓimo kadi hono Putin kañum worumo wi fof ko jeeye e ndeɗon fedde kadi nde wiyata disdirtoɓe ko fate jamno dañira toon to Gaza. Habaruji men international manawen tonto Maroc hono kanko ruwa mo Maroc Mohamed VI en nder bataki mo windi o haali wi wonde ko mo suni oɗo saha joni sibabude caɗele baɗɗe non e ministaji cakkitti pottital hakkude Sénégal e Maroc o wi wonde ne wayno ko hawnaki so tawi haqqillaji fof decci so tawi fitinaji ɗi yimɓe ceete fitinaji ma yimɓe fof paam wonde ko nduɗo lewru no wurno en yimɓe africain fottude toon to Maroc ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa en ko ɓamtare nde ganduɗa kamɓe Maroc naɓe eɓe belti hen no fewi par ce que ɓe ndendini leyɗele africain ji taw kamɓe fof ko hen jeeya ko wawi wonde fof o haali wonde ko gonga ɗum ɗo ko waɗi caɗele mawɗe mintaji cakkiti ɗi kono ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en hawnaki yejjitintaɓe kamɓe Maroc naɓe yejjitintaki Afrique naɓe kadi koɓe fotɓe continude liggodade continude kadi wonde neɗɗo goto kono noon kadi wi wonde ko hawnaki kala caɗele bannoɗo toon e ɗiɗon mintaji cakkitte pottital hakkude Maroc e Sénégal ɗum ɗo fof ma yejjiti toon to Sénégal tugnade kadi ko winda toon to Sénégal hanki mbi ko ñalawma hanki ono kamɓe police ɓe mbaɗi intervention toon to université de Dakar Cheikh Anta Diop ɗum noon kadi ko caggal nde ɓe kabra wonde ko won groupe étudiant ji pour yimɓe yande étudiant ji goɗɗi taw ko étudiant ji ɓe jeeyaka ɗon leydi he donc tawɓe kalani holto ɗino étudiant jeeya ene wayni ko kamɓe Sénégal ɓe mbi wonde ko ɗiɗo étudiant ji kadi Sénégal naɓe yinnoɓe yande eɓe ɗiɗo étranger ɗum ɗon ko hollude métere mabɓe caggal nde kamɓe Sénégal naɓe dañi caɗele toon to Maroc ɗum noon Coupe d'Afrique des Nations ji wonno toon ko wawi wonde fof ene wayni ko en tuuma e ɓeɗo kañum gardino wadde bonandeji pour contre étranger ji wonnoɓe toon ene jeeya hen on yimɓe tato ɓe ganduɗa andaɓe no fewi en goto wiyete ko Mbappé goɗɗo wiyete ko El Capo goɗɗo wiyete ko Khalil ɓeɗo ko yimɓe étudiant ji andaɓe kañumen toujours ne jogui labɓe kadi ko yimɓe ganduɗa en kañumen ko yimɓe kala ɗo bone waɗa toon to campus kañumen en tawe inde men tawe hen ko wawi wonde hunde police ari nde hawri ko taw ɓe puɗɗaki boneji mabɓe ɓe nanggama ɓe no mofta toon to kasso commissariat gonɗo toon to point e ko wawi wonde fof ene wayno enquête nene continue wadde oɗo saha joni tugnata hande article o ko ene wayno ko ñaññere mabɓe ko sibabude kamɓe koore mabɓe yidde yoptade walla yidde hollude muusi mabɓe moɓe jogui sibabude kamɓe Sénégal naɓe ɗum noon ko guila e joueɓe ha e supporteur uji ɓe mbaɗa toon to Maroc caggal nde Maroc fote Sénégal toon to Guinée Conakry tugnade kadi ko winda toon de journal biyeteɗo RFI Africa ene wayno ko kamɓe organisation de l'unité africaine e nder oɗo ñalawma no gasi ɗiɗi lewru janvier ɗum hawre alhamis ɓe pelliti mbi wonde ko kala sanction aji ɓe pawno e Guinée Conakry ɓe guetti ɗum ɗon sifti ɗon ɗon Guinée Conakry ene wayno koko suspendno sanction ngaji koko pawno e muɗum sibabu caggal nde kuddata waɗa toon e lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas go conseil ko fate e jaame ko fate kadi kisal mo organisation de l'unité africaine ɓe mbawi weltade e juɓɓudi mbaɗani toon to Guinée Conakry ha woteji mbaɗa toon e kadi woteji ɗi kadi mbawi wadde e fin décembre ha walli hono kanko général Mamadou Doumbia suɓeto pour yo won président civil toon to Guinée Conakry ɗum noon ko sibaɓe nde ɗum ɗon kamɓe organisation de l'unité africaine donc juɓɓudi patuɗe ko fate e jaame fate e kisal mbi wonde ko ene wayno ɓe pelliti ɓe guitti sanction ngaji pawnoɗe e Guinée Conakry ɗum noon ɗiɗon sanction ngaji puɗɗiɗe guila hitande ujunnaji ɗiɗi nogas goho toon to Mauritanie ko fate sport haade men jokkodiri Tidiane Niang
tungna to windata ni journal bite rim sport Mauritanie équipe Mauritanie taw ko sukabe rew fettugo football makanye manje e kawrsal badon wal tonto Côte d'Ivoire dum non ko hitandu junnaji no gas jeekom tako kat kawrsal kadi nganda en tako FIFA organise dum ngal don kawrsal non tonto Côte d'Ivoire wadata ko hakkunde jeetati e sappo jeedi liwro avril hitandu junnaji no gas jeekom en wayno pottital ngal wadata kadi ko teddungal FIFA équipe aji nayi taw ko sukabe rew en potton tonto Côte d'Ivoire Mauritanie kanyum woro mu juwar ko équipe B taw kadi fottata ko Côte d'Ivoire en wonne kadi Pakistan en wonde kadi Turquie kayk hande tungnade article wali be bi tan ko jida tan e résultat ji ngaldo pottital badwal ton hitande ujunaji ne ko si jeekom en wayni ko ngal dedo pottiti kadi ma wallu hono kambe équipe Mauritanie nabe taw ko sukabe rew wallude kadi beydade keblugol mabbe e beddi kadi holno mbako mabbe tolni surtout e kadi wawdi kadi beydude computer ngal be jogi sur kambe sukabe rewbe Mauritanie nabe mbawi nawede pottiti badoje e nder Afrique walla e nder aduna fof bandiraɓe sehlaɓe hettoɓe radio Jewol Sare habaruji ɗi min jogani noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo jamma alhamis nogasi ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaji nogasi jeegom gasi alaɓe ko musidɗo mon Amadou Touré haltata e moon yen mbal jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama